بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إذن يتى الله سبحانه وتعالى hiɗen jarnamo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala handuɗo e jarnede. Hiɗen duwano nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam kañum ma e ɓeyngure maɓɓe e sahabaɓe maɓɓe e kala iwtirɓe ɓawo maɓɓe no moƴƴiri. Haray hande kadi hiɗen fotta e oɗo darsu meɗen e ndeɗo deftere ko ɗum woni Al Arba'una An-Nawawiyya li abi zakariya yahya bun sharaf an-nawawi ash-shafi'i rahimahullahu ta'ala. Haray ngal ɗo gandal yentorimo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala yo arsuku en famugol kaɗo dina makko no moƴƴunoɓe feƴƴunoɓe ɓen famirno non. Yentoromo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala koko wonɗen e jangude ɗuuɗi fan ɗi yo Allahu subhanahu wa ta'ala artu ko en gollitirgol ɗum ɗo. Ko waɗi noon hara e fandunde jangugol ngol ko gollitirgol ngol. Si tawi woni alaka e gollitirede, haray ko dongal molanangal wonande wonɗo e jangude yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en ɗum. Haray hande ko hadith jeega ɓoon wonɗen e fuɗɗitade e muɗum. Qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah, al hadithu sadis, hadis jeega ɓoon, an abi abdillah an-nu'man bun bashirin radiyallahu ta'ala anhuma. E gama e oɗo an-nu'man bun bashir yallahu subhanahu wa ta'ala yurmeɓe. قال أوي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أوي من أنين لا صلى الله عليه وسلم هبماك إن الحلال بين تبتي كدقي كنه نبنجي لا ببوي وإن الحرام تبتي نكهرم كن كد بين هن بنجي لا ببوي وبينهما هنو حق دكو دقيكم اكو هرمكم مشتبهات بيجي نندودي لا يعلمهن انداد بيجي دون كثير قبر دودد من الناس امور ديهم ببن فمن اتقى الشبهات كلا ان وقتي دو كو جلبكم فقد استبرأ لدينه gomɗi haray o dandi dina makko kan wa irdihi kañumma e dambe makko ɗen. Wa man waqa'a fi shubuhati, kala on yanuɗo waɗi e ɗiɗo shubuhaji jilɓuɗi, waqa'a gomɗi haray o yani fil harami e ko harmi kon. Karra'i, wana on wonɗo e aynude yar'a imo aina hawla alhima, moggo gayna teeri, yushiku hino jorta hino tanƴina an yarta'a fihi, konko woni aynude ɗon nde naatata e konko hiwa ɗon konko ayna ɗon. Ɓe maki ala koriyo faame wa inna li kulli malikin hima, hino wodani kala lanɗo gayna teeri ala koriyo faame wa inna himallah, ande no gayna teeri Allahu subhanahu wa ta'ala ndin maharimuhu koɗi o harmini ɗin. Ala koriyo faame wa inna fil jasadi mudha, koriyo faame hino ka ɓandu huyre,
idha salahat sitawi den don huire de moji salahal jasadu kulluhu bandundundu foppo mayrundu moje wa idha fasada sitawi woni den don huire de boni fasadal jasadu kulluhu bandundundu foppo mayrundu bonai ala koriyo fame wa hiya den don huire al qalbu ko bernde den rawahu al bukhari wa muslim ko imam al bukhari imam muslim woni ko fillani en hadith on haray o do hadith ne laado men sallallahu alayhi wa sallam ko hadith molana do mo nu'man bin bashir radiyallahu ta'ala anhuma fillani en ne laado men sallallahu alayhi wa sallam kala bangol de do mofte redu kala bangol jama o redu banginana be pijidin kala ka moddere heborta be banginana dum don mofte den e kala ka bone heborta be rentina dum don mofte den e piji wadoji ha neddanke on golla golleji moddidin banginan gol dum don mofte den e jantagol piji di tawata si on tigi rewi don o hebay ko fallamo dum do ko yurmende de Allah subhanahu wa ta'ala wadi e do nelado men sallallahu alayhi wa sallam o do bangina dum do yimbe ben fi wota be fallo fi wota be falju fal jande de tawata de do wonanay be dongal yawmal qiyama yo Allah subhanahu wa ta'ala yuwe konko yobata annabajo makko darani do ka kurkani ka do dina Allah subhanahu wa ta'ala haray wattanen yilay o do hadith modja ma ko ne laadon sallallahu alayhi wa sallam ma ko jidin be ma kay ma ko ji sedaaji kongudi sedaaji kono tawata din kongudi don maanaaji bussi hino e mudum haray idem bangina yerwo ko Allah subhanahu wa ta'ala newnani en e yeru nokku on e zamanu happa don ne laadon men sallallahu alayhi wa sallam odo sahabaji o wi onani rine laado men sallallahu alayhi wa sallam dum do holli wondema himo tawa haabe wawli kambe ne laado men sallallahu alayhi wa sallam haray sengo ngo attoto den yewtu dengol ko yowondiri e sharhugol odo hadith al wajhu al awwal sengo arano ngon e odo hadith kono ko kanelaado sallallahu alayhi wa sallam be maaki innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun be maakani do kambe nelaado men sallallahu alayhi wa sallam wonde mako dagi kon hino bangi hino henti hino laabi poy nibbitana hay e goto sina on faalaado nibbintan nibbintin nande hore mudum e mudum be maaki ko dagi kon hino henti hino bangi hino laabi poy jilba bemaki kadi wa innal harama bayyinun ko harmi kon kanyun kadi hino bangi hino henti hino labani jama'on sina on fala do nibbintin nande e hore mudum haray dum do hino henti hino labi poy dum do ko sappanto en ko sendirangol en de do nyawoje ka sharia pecce tati nako kabe makido innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun dum do hino sappano en fi feccutugol nyaawo jeden pecce tati feccere anaren den ko konko dagi tawata dum don hino bangani jama'on foppu hino andi dum don feccere dimmere den ko konko harmi tawata dum don hino bangani yimbe bem be fohi be andi dum don feccere tammere den ko konko nandi konko jilbondiri e feñande neddanke on dum don hara neddanke on o anda yalli den don hunde hino dagi ka hinde harmi ko dum don be fandi do umurun mushtabihat piji jilbudi dido piji
peccen tati woni ko famata no ko kabe maki do innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu joni feccere aranere den kabe maki do innal halala bayyinun yani ko dagi kon hino bangi hino labani hino jama hino fami dum don hino jeya e mudum e misal wano dimde ledde den de Allah subhanahu wa ta'ala moddi e meden wadani en den dum do hino bangani en wonde ma hino dagi wano dimde ledde den ko de rimata kon dum don hino bangani en wonde ma hino dagani en ko wana non kadi wano nyameteji immorde kon ko remete ma kon ko awete tawata l'islam hino daginani en dum don kadi hino bangani jama'o ko wana non kadi chonki din di tawata di do chonki wana chonki harminana di wano worbe ben ko yondi wano harir haray dum don kadi hino dagani no dagani yimbe ben e ko wana di do piji kadi e tawata di do piji wirnana ki yimbe ben dagagol mudum ko wana non kadi feccere dimmere den kabe maki wa innal harama bayyinun ko harmi kon hino bangi dum do kadi ko harmi kon piji harmo didin sina on fala do nibbintin nande hore mudum dum don kadi hino bangi sandari wano zina sitai wana fala do nibbintin nande hore mudum yutira bawo belede mudum hino andi pellete zina hino harmi ko wana non kadi wujju gongol hiden andi wujju gongol kanyum kadi hino harmi dum don ko dum do hino jeya e piji harmudi bangudi ko wana non kadi yargol bere dido piji fo ko piji di tawata ko piji bangudi hino harmi kala jaggutudo e hore mudum o jaggiti piji bangudi harmugol dum wano zina kanyum may wujjugol e yargol bere e piji e riba piji nandu sifano dido pohino anda wondema ko piji harmudi feccere tammere den kabe maki do wa bainahuma umurun mushtabihatun yani hakkunde koko dagi do e koko harmi do hino hakkunde dido piji didi piji de tawata hino nandi hino jilbi yalli on tigi se yi o inna yalli dum do ko hunde dagiende ni ka ko hunde harmunde ni ko dum do innete piji jilbudi yani si on tigi yi se o jogana ki gandal o sendi de tasi ko dagi esko ko haram ko hakkunde don woni ko be sappani en do dido piji ko yam famu dum do sharia hino fekkitani en de do pecce tati ko dagi laabi poy hentani en e ko harmi hentani en kadi wonde man don hino harmi e piji nandudi tawata dum don on tigi saw joganaki gandal wata sendide si ko dagi e si ko harmi dido piji tati joni non al wajhu thani sengo dimmo ngon e sharhu gol en o do hadith ko bangingol ko honno dido piji wonirta hino nandi neddanke on ara ronka andude sitai woni hino dagi e sitai woni dagaki dum do hino wayi wonde wano mako nela don sallallahu alaihi wa sallam sa hawrondiri e kabe maki mako mabbe joni neddanke on olandol yalli hino selli koko yewta do gol do kongol hino tabitine laado men sallallahu alaihi wa sallama ka tabita dum don hino wawi jilbande neddanke on tigi jibo sitai woni konko yewta don hino harmi si harma yani dalil on jibora bural yani yalli dum do hino selli ka sella ko wadi non hadithon awawata yettude sanad makko on ko dum woni filli be ben ha hewto en laado sallallahu alaihi wa sallam si ko be tato ma si ko be nayo woni hakkunde
filli do hadis on enelado sallallahu alaihi wasallam harasaba jon tawakaton bawto dum awa wata jangude fi be do worbe filli be do hadis sitayi woni ko yimbe keldube sitayi ko yimbe holabe sna yimbe holabe andi dum don taw haray den don yewtere nibbitanima awa wata fejjude don ko wanonon kadi matan hadis on kongol hadis gol awa wata andude gol do kongol yalli ko nela do sallam maki gol kana kambe maki gol yalli goddum go hin okkita der ton ka okkita ka a joganaki gandal ko sendinira din don piji andi fere ala a dartoto dum don haray fuddi ke nibbitande ma yalli dum do hin dagi ka dagaki fi honno angal famu gol ma dalilon sino tabita kana lado sallallahu alaihi wasallam istabita immun ko watta ha piji din gilbana on tigi yalli joni afami wonde ma hino tabita kana lado men sallallahu alaihi wasallam hadithon emisa bawto de afamu wol wonde ma hino tabiti sanad on ko woni sogande ha hewto kana lado sallallahu kanyum ma e matnu on ko woni ma ko mabbe on kongol gol ka hadith dum do haray yalli dum do o de do yewtere mabbe hida wawi jippinde de e nyaawore kaarire e mas'ala kaarijo ka awawata yalli ngol o do maako mabbe hino wawi wonde ko nyaawore hunde kaari yalli ko hunde kaari woni ko be faandi kana dum do woni ko be faandi dum don kadi hino wada haane danke on darto ko wadi non o faamali o andal say woni ko dum don ko be faandi estay woni wona dum do dum do watta ha piji di nibbitana yimbe di do piji di sellugol dalil on kanela do sallallahu alaihi wasallam sanad on kanyum ma e matun on pawto dum faandunde mabbe non ko be faandi kon kamela do sallallahu alaihi wasallam yalli ko ko tindini kon ko faandi da don kon ko tanjini da ko dum do woni ko be faami ko dum do watta ha piji din nibbita kono ni karmakoobe ben karmakoobe hadis ben be sappi e dido masailuji ka defte wono mutide be janti dum ton haray alwajhu thalith sengo tammongon e sharfugol o do hadis nelaado men sallallahu alayhi wa sallam nokku ka be maki لا يعلمهن كثير من الناس يعني كو بوري دودو دي يمبه بن بي اندات ايدو بيجي يلي اوندو هينو دغي كا دغاكي اي كوكو ناندي دو كوكو جيلباني نيدانكي اون دو بماكي لا يعلمهن كثير من الناس كو بور دودو دي يمبه بن اندات ايدو بيجي si tawno hibe anduno be gollitirayno wali non be anda dum do hino haton jinni e gandal dum do ko non hollatama ko nafore jangu gongol nafore gandangal ko non sayi hunde ajiburi e bula sayi hunde karino selli si sella anani wobbe no enen hino selli wobbe na sella wobbe no enna dum do hunde karino dagi wobbe na hunde kari dagaki sa e jogaki gandal ajiboto ko honno woni ko wadata amma sa jogi gandal awa wayi pesindirde darana horema do karmo ko ben famiri non wawa fejjugol kon sina dum awa wata fejjugol be maki wondema ko bur dudude yimbe ben be andadi do wondi hakkunde ko dagi kon e ko harmi kon ma kuma benela non kambe sallallahu alaihi wasallam kambe maki la ya'lamuhunna kathir minan nas andadi do ko bur dudude yimbe ben dum do hino holla en wondema hino wodi e wobbe go'o bello subhanahu wa ta'ala andini in dum ko be maaki sa fami yewter mabbe den andadi do ko buri dudude yimbe ben holli wobbe goja ka hino andi wa wata wonde yimbe ben be foppu mabbe harabe wa wata andude dum don wano karmo ko be ko yondiri e ulumul qur'an ma dum wano tafsir be jantoto ko yondiri al mutashabih ko nandi kon e al qur'ana ko fi hono allah subhanahu wa ta'ala wadi dum do tawta dum do hino nandi
nyaawoje den kadi hon wadata ha tawata dum do sina jogi do gandal o wawata sendinirde dum do sino dagi e si dagaki dum do fu ko Allah subhanahu wa ta'ala wadi dum do ko jarriba gol yimbe ben anda ko hombo woni ko wakkiloto janga dabbita nyaawoje den fi yo jellito e mudum nelaado sallallahu alayhi wa sallam ko dum don woni ko be banginani bima kila ya'lamuhunna kathiru minan nas ko burude yibe ben be andadi don piji no ay wonde hara ko fandugol gandal mabbe no ay hara ko angal famugol mabbe he famu yaajudo no ay kede hara ko rabbin din nagol fi andugol din don piji ti do fo hin wayi wonde sabo gandal ma ngal kangal hatti don awata fejjude don ko habbitida dina kan a fewja e makka o man nga yewta e makka o gandal ngal ko kangal hatti don ko don woni ko hattata sinadun sa fekki yeso ton adday piji ngal dindi wano karamo ko ben jantiri non kala jumpudo e hunde tawata de wanda fi mudum adday wadday piji wondude ngalaw amma sabu ronku gol famu gol piji din modya famu ngarayno rabbidi wano kala rabbin din nagol jangu gongol andugol piji din ayi wobbe go piji ko yondire adna kon fou hibe kipude no be humpitora fi mudum Allah subhanahu wa ta'ala andina be seeda amma dina kam be tata ko be anda ton hay emer ma dum do hay say woni be andinoto tawtay be rabbindin ni ha fejiti dido piji jilpudi fere ala dido neddanke on jiboto ural ko honno woni ko gerdata dum do kono wana nay wobbe hino lando hande lande tawta si on tigi wakkilno jangi seeda harayno hino hentani dum hande wano di feddeji woni ri ni ayya wobbe no ina arama ina dum do hino dagi wobbe ara ina ma dum do hino harmi nano ya goddo ara kanyum kadi jango inna ko wadu goddum yum ko falda o ella fu yala sa joga ki gandal ko gal fandi wasen dir tapi ni haji bote ural ko honno nawrata ka do dina maada ko dum haray den torondira wakila gol jangugol embere mo kala no mari fere ne la sallam be maki ko dum do woni al wajhu rabi yani sengo naya bongon be maki famanittaqa shubuhat kala renti do di do jilpudi joni hakkunde ko harmi ko dagi kon e ko harmi kon dido wiiden piji jilban di neddanke on wanda sin dagi anda sin harmi be maki famani taqashubhat kala on rentido wodditi e dido harbe dido jilbudi be maki faqad istabraa haray on tigi dandi haray on tigi ti dandorgal li dinihi wonande dina makko kan hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala fi honno tay woni ajibiki hunde sino dagi e sino harmi pawto dum arentike e mudum aw kaaki e mudum bay tumuni hebanali gandal fi mudum arentike ara dina ma kan a hisinika kono sa yinni an kadi bay tum woni anda sino harmi e sino dagi a waday bay tum bele de ma den o wima harayi arenali dina ma kan adandali dina ma kan ne rasul sallam be maki faqad istabra ali dinihi haranti dandi dina mun kan hiwi dina mun kan renika konon kadi wa irdihi kanyum ma e dambe makko den fi honno sitay woni awadi di do piji jilban dima awadi di haga sitay ko hunde harmunde yimbe andube dum don hino harmi ben kisambe yiyete tun joni awadi dum don be nanga wolgol be nakari yo wadi hunde kari den hunde kari de o wadi don le ko harmunde angida hina jogiti wondema den don hunde ko hunde dagiinde ma hida jogiti wondema ino jilba ma anda sin dagi isno harmi ko na wadi tun andu be jogani be gandal den don hunde kisambe wiete joni a wadi hunde kari de tawata den don hunde kari ko hunde harmunde non sitay woni awadani har areni hore ma dareni dambe ma den hay goto woltam a wodi tike ko jilba ma ko kono woni ko be fandi do wa irdihi aranti reni dambe munde ko adi non kala wowlaado haray on don dambe makko den de reenaka ne la sallam be maki wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram be maki wa man waqa'a fi shubuhat yani ko be fandi do kon kala on wadudo din don shubuhaji din don jilban dimo neddanke on haray neddanke on o yani e ko harmi kon fi honno sitay woni kon ko jilban ma don jogo ida jogiti dum do hino dagi ma hino harmi asendi dirali hakunde majji kanjidi
bawto dum awadi hunden tayile ko harmi hara yani e ko harmi ko hara yani e ko harmi ko ko don don laado sallallahu alaihi wasallam be makani endo be maki kala on renti do e shubuhaji din yani jilban di modin hara o dandi dina makko kan kanyum ma e dambe makko den dina makko kan a hiwika hay goto woltama inna karijo wadi hunde ka adandi dina makko adandi dambe maade neddan ken ko dan ko yamira ko dandugol dina makko ngi hiwgol dina makko kan haraka yebake bawtum ne laado men sallallahu alayhi wa sallam be makani e honno kon do woni alwajul khamis sengo jawabo ngon ne la sallam be piyani en do misal alqur'ana hino hey ko piyanta e mise fi yuhaqqil lamen den famu ko wona e yewtede kon dum do ko yurmende allah subhanahu wa ta'ala ni fita neddan kam hebu nganto inna tikidon kanyun alano e famude mise alano ka e wadede ne la do sallam kanyun kadi e wawgol mun jannugol e wawgol mun yottingol kado din allah subhanahu wa ta'ala e piyanay e mise e tawata de do mise kode won kode ko huunde piiji di wurdu den e modun di wonden e wadude be mi e piyani en do misal be maki karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa'a fihi nela sallam be maki hino waywana on neddanke wondo e aynude hiden andi ayno be ben ko kala ka be tan inori genal hino wodiri ko be aynira dammi mabbe din ma dun nay mabbe din kala ko be woni aynude ko don woni ko be yarata joni non se tawi woni be ari aynugol e nokkure tawata dem don nokkure ngesa hino don mawano zardin ma do nokkure den hino howa hino jeya sitayi tun woni ari don e aynugol don no gasa inna ya accutudi di nyama don moggo don bay genangal hino don ya ha jododa don e lay lekkum fowtoda no gasa danoda ma don jokka al haliji mada mum munteji madin kisan ya hanata ya ka toreji beya nela rasulullah be pirani en ni misal yani dum do hino wayi wasi tawi woni neddanke mo ala e wadde yeddude allah subhanahu wa ta'ala o ari en binde nokkure kala sontala wona e yeddede no gasa sheitane fola e mo joni haa tawta be ko be woni ko e mudon kon dum don hien seedi ko jelo woni jelo tawta hino e lawol feewungol hino andira ko ente kon peewal be ara e nokkuli di tawta di do nokkuli yeddugol allah subhanahu wa ta'ala hino e mudum kisam be tawta be joni e ko woni e mudon kon ajogaki gandal ko renira dina makan anda hay mere tawtaybe joni sheitane fole nata ton tawtabe ko wono ni ne la sallam pirani en misangal do wono mum munteji di nata ta ka hiwada ko non ka do ne danki wonno do wadde di yopi yimbe buy tawtabe andira no ka fimugol cigarette fimugol drug yargol bere kono bay tun gorebe mabbe ben be do o be wondi ben hino wadde de do golle bay to himo wondi e mabbe ko seeda seeda kan kadi be podirta mo haa ko e ko be woni e mudun kon kono non kadi yewdugo le himbe rewbe janambe kono non kadi denda nangal harmudi ni ne danke ya haa ko e mudun kono non kadi shirku kono non kadi bid'a no gasa anginna bid'a on ala e wadde kono a jotto ka be woni don kisan jango aw kike be woni e mudun kon ko dun dina kan ari sakka gol di do piiji wota neddanke hokko e mudum hare ko yen wotta yila musibe julbe teddube nelaado sallallahu alaihi wasallam ko misal molana ngal woni ko be piyani en do bawto dum be maki ala yani kuriyo fame ma e on famata yani dum do ko dum do be nata adatu istiftah yani ko huunde de tawata ko findinirde neddanke on fiyo wattan yila e ko woni arde kon koriyo fame e on famata alqur'ana hino heewi ko addata dido piiji wa inna li kulli malikin hima hino wodi kala lan don gaynateeri
yani ngayna tiri ko ayna e mudum nilado sallallahu alayhi wa sallam be makani en ala wa inna li kulli malikin hima ala wa inna hima allahi maharimu koriyo fame ngayna tiri allah subhanahu wa ta'ala ndin ko ayni kon o wi'i ko satti wo ta on yahu e mudum ko dio harmini din dio harmini piji dio harmini din Allah subhanahu wa ta'ala o kirni o wadi kiri ha gasi o inni ko satti wota on yawtu e dido kiri o wi tilka hududullah dido ko kiri sari Allah subhanahu wa ta'ala ni nokugo o wi fala taqrabuha wota on batto kiri sako yawtondi nokugo o wi fala ta'taduha wota on jaggutu kiri Allah subhanahu wa ta'ala ko dum do ko ngaynateri makko ninni dio harmini din wota neddanke on batto e mudum nelaado sallallahu alaihi wa sallam ko dum do woni ko be piyani en misal e mudum ko yen wattan yila e dido piji moja renta golle ko jilbi kon ha neddanke on so sendi nas ko no selli si sella si no dagge si daga ki yonti woddito ta onti gi ukkoton yonti goddito e mudum few hay say woni wombe wadde golle dem dem be wiimati kiton hino dagi bay a joganaki gandal eto heba karmo ko be be holida bangina no be ma tigiti gon ko honu woni ton la siema e zamanu men hande ayi yimbe hino ukka e piji itata ko angal landagol karmo ko be hola ben ma dun lando karmo ko jo karmo ko jo nanu woni ko woniri Allah subhanahu wa ta'ala ko wi fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun lande jomirabe gandangal na wondo wo wondo na ya ay nanu goddo ko kanyo jangi nokkel kari hino arti madum hino jangude nokkel kari madum inna dum do dum do nanu woniri ngelo hande wano di groupaji ko be crei tawata hibe crei dum hibe nodde hibe jabo lande tawata neddan kon sendindira hore e binde jabo piji yewta yimbe ben piji tata ko dum do woni ko ba tata Allah subhanahu wa ta'ala tata piji piji gona to be joganaki gandal ukka yimbe ben e mudum yone danke on rento yone danke on wattan yila kala groupe monadata e mudum fi beeda golle diina andu ko hombe woni ton ko woni janno ben kon woni manhaju be yalli be hino andira manhaji selludo manhaju salafu salih hare ko wattan golila si fe'i don alwajhu sadis sengo jeega bongon odo hadis ni laado men sallallahu alayhi wa sallam piji wadoji ha gilbane heba konete kon gilba buye yalli dum do hino dagi ka dum do dagaki Sheikh Muhammad Salih ibn Usami rahimahullahu ta'ala ka deftere mabbe sharhul arba'in an-nawawiyyah hibe wadi sababuji be janti sababuji nay hibe janti kambe Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala be maki sababu aranon yani safami mas'ala on ko na yewtede kon ko piji wadoji ha jilbane hunde den yalli hino dagi ka dagaki wattani la moja ede do pecce de Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala be janti do heba e nafore mudum moja anda ko honno piji din woniri be ma kambe Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala arande e piji wadoji ha jilbana neddanke on qillatul ilm fandugol gandangal si tawi woni e gandangal gal fandi awawata sendirde piji din hay piji no gasa dagi di gono ton taw a famata di ma piji harmu di gono ton a famata di nafiru sitay woni piji din inama ko hunde jilbunde dum do hino pusa neddanke on fi honno etagol wakkilo janga fama ka do dina mudum kellito e piji din sendindira ko dagi kon e ko harmi kon wakkilo ka do dina mudum no wakkilo refi aduna non eto wakkilo ka do dina mudum buri dum don no hebira gongel aduna jama no wakkil non ko gandangal no wak rabbinina fi mudum bemaki ko fandugol gandanga sa woni gandangal fandi awata sendirde dido piji haray ko yem wakkilo
patto den karamo ko be andiraabe wongol e manhaju salaf noddanobe kaado gonga etten gandangal e juude be do eto den famen kaado dina mede Allah subhanahu wa ta'ala addani en deftere Allah subhanahu wa ta'ala addani en annabajo mono famina en dido piji jantanon halaba poy be makidim mun dum ko watta hanen danke on piji din jilbana dum qillatul faham fandugol famu gongol lugol famu gongol ayay siko aya woni ko hawro dirda ma siko hadith ma siko kongol karmo kojo nanda hino yewte hino yewta tawata haqille den wawata famude hinya kona e yewtede ko dido piji wadai hanen danke ronka sendinirgol piji din ne danke hino way wondi ne jogi gandal mola nangal kono tikiti wara famu on ko seeda ko dum si karmo ko ben la siyama sheikhana sheikha Mohsin Abbad hafizahullahu ta'ala daiman be yewtay be natigi ton ibrahim ko famu gongol na mo bugol tun nususuji di e alquran e sunna ronka famu gol pijidi etagol fama pijidi ko hunde molanande ka dina Allah subhanahu wa ta'ala nassallam be maki man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din kala Allah subhanahu wa ta'ala namo yende ko famina mo ka do dina Allah subhanahu wa ta'ala fibu won ka dina ko hunde dabbande sa hebi fibu won awawa sendirde pijidi ko wanonon be maki pi hun tammun kun at taqsir fi tadabbur rabbin dinagol e taskagol woni siko aya ma siko hadith ma siko kongol sahabajo ma tabi'inajo ronkugol taskagol alquran an kanyum ma e sunna taskagol alquran ko jippinira no jeya mo dum fanunde molana da fi taskagol de do aya je Allah subhanahu wa ta'ala nay jangirgol dum wa yaro ndiyam kuma taskoden si on tiki taskike no gaska Allah subhanahu wa ta'ala faminam amma sa rabbin innike taskagongol tigi tigong ay nay do tigi dum do no jilbani on tigi nani on tigi ronko famugol dum do no haray na ko yon tigi e wonu neddanke amudo ko ya eto taskoda moje Allah subhanahu wa ta'ala ko okkori en de do haqille ko ko taskore pijidin la sima alquran kanyum ma e sunna yon neddanke on taskodi do moje ko adi non ko kongol Allah subhanahu wa ta'ala e ma kunela no sallallahu alayhi wa sallam dun hino hana taskede ndaru karmo ko be fudorta be sahabaabe ben andiraabe firgol alquran tawto dum jokki don haa karmo ko be fuddi be sharhude di de do defte ko dum woni tafasiruji din Allah subhanahu wa ta'ala okki be kunti e kon haqqille haaju de fi sharhugol de do hadithaje kanyum ma ko ne Allah sallallahu alaihi wasallam kanyum ma e do ayeji alquran haray ne danke wona ko fo gintin hore mum ko ya tasko ndara kon Allah subhanahu wa ta'ala fandi e mudum tawto dum be maki nayabun dum be ma ko no buri mawnude su'ul qasd hebul ko inete kon fanunde bonde hawrondira e karamo kojo hawrondira e neddanke wajotodo tawata himo jogi fanunde bonde woni ko fandi e mudum tawata ko wone wawlude kon o haton jina kan ko e taskagol ko aya on wi kon o haton jina taskagol sita yon saba ben ko ni woni ko firi o haton jina taskagol sai woni ko ni yimbe attibe mo ben firiri mojjube ben o haton jina e taskagol dum don o haton jina e taskagol dara sharhu be hadith haji dim ben ko honno woni ko be yewti firiri wodo hadith be haton jina e mudum baytu woni fanunde bonde hino ton o do neddanke o haton jina e o haton jina e taskagol dum do wadai hapiji din jilbana neddanke on dum do wadai hapiji din jilbana neddanke on sa ndari e dido feddeji sa ndari atawa dum do hino je e hunde lorru de bene hebgol ko nete ko anniye bondo e famu gol dido nususuji sa ndari hande ayeje kanyum ma hadisaji ko yewtata fi piji tawta ko dido be wona jettude be dallinora affaire wirduji
affaire jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala piindira piiji din tawta yida yaada dum do fone dake jogi anniye bondo pawaton haray ko yen wattan yila de do pecce nayi de karamo ko be janti do kon do wat no je ay wado piiji wadoji hanet danke ronka famude piiji din yani fandugol gandangal ko ana non kadi fandugol famu on ko ana non kadi rabbindinagol e taskagol e nyaawore den e be maaki ko buri mawnude mudum ko tawta ne danke hino jogi fandunde bonde inshallah be darsuji men aroyoji en sapoto odo masala yanyen fi mudum mojja ko ndire be do watti be cionci karmo ko be tawata hit ko majjingol yimbe ben woni ko be woni e mudum haray ko wanono masala hikki do don on ko dum woni al wajhu as-sabi nelaado men sallallahu alayhi wa sallam hibe jantano en do masala molanaado be ma kam nelaado men sallallahu alayhi wa sallam ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb nelaado men sallallahu alayhi wa sallam hibe jantano en do masala molanaado mo tawata o do masala hiden duwa wattande yila e makko mojjano kabe sappani en do ko yondiri e bernde kambe nelaado men sallallahu alayhi wa sallam e yurmene de Allah subhanahu wa ta'ala wadani be ido piji hiden duwa taskade dum do mojja ko be wonen e yewtude e nde do nyaawore ko nelaado sallallahu alayhi wa sallam be maaki kuriyo faame huire hino ka bandu si tay woni nde do huire nde moji fere ala bandu dum ko yiditi kon terede moje nelaado sallallahu alayhi wa sallam be maaki kon woni den don huire nden don huire ko bernde den bernde den si tay woni nde moddi tere hedditi den fo modde yen tore mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo moddinan en berde men den hare hino jeya e karmo kobe jantibe ko yondir e odo masala yani fi nde do bernde imam ibn qayyim rahimahullahu ta'ala ka deftere makko Ighathatul Ahfan Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala hilantoroma ya yilto e ndedo deftere abeydoto himo yewti pecce ko yondiri e ndedo bernde o sendindiri bernde sellunde kanyum may bernde mayinde kanyum may bernde nawnunde kono non kari mo janti haqiqa bernde nawnunde e lekki mudum kal qur'ana e ka sunna Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala o jantani e wonde ma berde den hino fi berde den hino fecciti pecce tati ko bernde sellunde kanyum may bernde nawnunde kanyum may bernde mayinde Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala o jantide do pecce tati o wi en wonde ma o wi fal qalbu sahih هو القلب السليم الذي لا ينجو يوم القيامة إلا من أتى الله به كما قال تعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم إمام القيم رحمه الله تعالى أوي برند سلون دن كندم برند هسون دن دتاواتن دو wa waita da do de yawmal qiyamah ka Allah subhanahu wa ta'ala si wona de do bernde wana Allah subhanahu wa ta'ala yewtiri en non ka suratu ash-shu'ara o wi honno o wi wondema yawma la yanfa'u malun wala banun nyande de tawata nafoita wona jawdi wona gedalbe illa man ata Allah bi qalbin salim
si wona on ne anke ardudo e bernde hisunde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Imam al-Qayyim rahimahullahu ta'ala o jantani e wondema jama on hinu lutondiri ibaraji mudun yewtireji bunun ko yondiri e bernde hisunde ko an non hande dana bu hinu janga o do aya in sikka ko kanyu woni ko ar jogi bernde hisunde ka Allah subhanahu wa ta'ala tawata bernde den hinu heewi e mudun shirku kanyum ma e bid'a kanyum ma e giddi sikka ko kanyum woni ko dumanna ka aya do Imam al-Qayyim rahimahullahu ta'ala o wi wa qad ikhtalafat ibaratun nas fi ma'na al-qalbi as-salim wal amru al-jami'u li zalik o wi firtugol nde do bernde honde woni bernde hisunde den kongudi yimbe ben buy ari e mudum o wi hunde mottindirnde den e mudum o wi annahu alladhi qad salima min kulli shahawatin tukhalifu amra Allahi wa nahi o wi ko enete kom bernde hisunde den ko dem bernde hisunde e dendanangal shahawaji ko dum woni tuuyoji di tawata di do tuuyoji hino lundi yamirore Allah subhanahu wa ta'ala den e hadore makko den nde do woni bernde hisunde den laado sallallahu alaihi wasallam konum be makani en si tawi woni nde do bernde de moji dendanangal ter heddi den de moje Imam al-Qayyim rahimahullahu ta'ala o wi ko dem bernde tawata hinde hisi e dendanangal tuuyoji lundi di yamiroji Allah subhanahu wa ta'ala den kanyum ma e ko hadiko ne dan ken yo peso bernde munde say woni hinde lundi ko Allah subhanahu wa ta'ala en la don yamiri kom hara en den don bernde hara hi yo andu bandu no wa heddi tin don ter den wata mojjude ko annana Rasul sallallahu alaihi wasallam be makisi bernde de mojji ter hedditi den fu mojje si nde do bernde de boni ko diti kon fu bone jentoy mo sifano ma fi ko yondire bernde hiso yor den kon den o wi aran no ko taw bernde hino hisi e den nangal shawa shahawaji tuuyoji di lundi di yamirode Allah subhanahu wa ta'ala den e ko hadiko wa min kulli shubhatin tu'aridu khabaru e den nangal shubha ko dum woni gilda ye mo tawata hino lundi ko Allah subhanahu wa ta'ala en la do makko humpiti en ko perde yimbe njelo tawata tuuyoji hino e mudum hino lundi yamirode Allah subhanahu wa ta'ala den en la do makko shubuhaji jelu di tawata di do hino e won haqqillaaji yimbe ben tawata hino lundo diri alquran kanyum ma e sunna mo kala yo pesu yo kam mo kala yo pesu bernde mum den e di do al haliji o wi kanko Imam al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fasalima min ubudiyyati ma siwahu jentum sido juddo teddo goddo kongol makko anafitore anda ko honno pesirta berde yimbe ben anda ko honno pesirta berde yimbe ben o wi fasalima min ubudiyyati ma siwahu bernde den tawata hino hisi e dendanangal ko rewete ko na Allah subhanahu wa ta'ala yani shirku alaton wana shirku njano wana shirku to soko maybe alaton e barkinorede waliyabe alaton e barkinorede bernde ma den hino yowiti e dum don few hino iwi e mudum dum do woni bernde hisunde den amma si tay woni ne danke no wodi be faabi no wodi be barkinorta no wodi be dum annota bernde haray ko nawnunde wurin haran ne danke no e haber ne harat inde fuddi maygol o wi honno o taw fa salima min ubudiyyati ma siwa taw ta bernde den hino hisi e dende nangal ko na e rewede ko na Allah subhanahu wa ta'ala na maybe no dete wona qaburuji wona hay e mere tata bernde hino hisani Allah subhanahu wa ta'ala kanko dum wa salima min tahkimi ghairi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam si do juddo teddo jento fi yo bernde ma de yonde hisu da rasul sallam ko dum do woni ko sappane en o do hadith tawata bernde den hino hisi e nyaawi norgol dendanangal ko woda ko sinane laado ben sallallahu alaihi wasallam ne laado sunsan be maki makani ma ya yaaru do ko don woni ko yarata kono se be maki yaaru tawata bernde ma den weltora haray bernde ma den mo jani fi mahabbati ghairi llahi ma'ahu fasalima fi mahabbati ghairi llahi ma'ahu ne bernde den kadi de hisa yidugol ko na Allah subhanahu wa ta'ala wondude e makko tawata kernoma wali yuma mo yutirda bawo mum on sidu ko hombode tawata wawa ta yidirde on don no yidirda Allah subhanahu wa ta'ala
na fa bi norteedo na noddeteedo na barke norteedo aray bernde ma nende hisi bawto dum o wi wa min khawfihi wa raja'ihi wa tawakkuli alayhi kono non kadi tawata ko Allah subhanahu wa ta'ala to woni ko hulata a hulata ton wali ya jom fi wota o memine goddum ma dum cerno ma dum do e dum do ko Allah subhanahu wa ta'ala to woni ko hulata kanko tun kadi woni ko jortorda kanko tun woni ko holorta ko kamakko woni ko tubata ruttotoda ko kanko woni ko yankinantoda ko kanko woni ko burnanta dendanangal welayeji din ko wanonon kadi wattaba'udu min sukhtihi bi kulli tariqin e wuddita gol dendanangal ko tikkinta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala imam ibn qayyim rahimahullahu ta'ala ka sakitode yewter makko wi wa hadha huwa haqiqatul ubudiyyah allati la tasluh illa lillahi wahdahu o wi ko dum do woni haqiqa makkin dinanagol Allah subhanahu wa ta'ala tawata bernde nende wawata hisude si wona tumande on tigi wadan do Allah subhanahu wa ta'ala e yo jaka andi wonde makko nete ko bernde hisunde wona ko sikkat fijigo ko sikkete ton yani ko ma tawata bernde dai hino hisani Allah subhanahu wa ta'ala dendanangal tuyoji din dendanangal tuyoji madin shahawaji madin sinaka dagi ton tawta bernde hino hisani dum don hino hisi dum don ko non kadi shubuhaji din ko non kadi immorde shirku njano e to soko tawta bernde den hino hisi dum don si bernde den hisi e dum don fere ala tere den non elado sallallahu alaihi wasallam makir non tere den inshallah kanje kadi e waway joni e waway joni hettago imam al-qayyim rahimahullahu ta'ala himo sappi e nde do yewtere no juuti yewtere makko ne wayiltade ka deftere makko ighasatul afan himo janti al hebay nafore molana nde emudu kono non iwtira kadi bawne laado men sallallahu alayhi wa sallam kon do woni bernde hisunde nden bawto dum o sappani em bernde mayinde nden tata nde do bernde ko bernde mayinde tata ko bernde mayinde mok imam al-qayyim rahimahullahu ta'ala himo sappano en fi nde do bernde kadi o wi fal hawa imamuhu washahwatu qa'iduhu wal jahlu sa'iquhu wal ghaflatu markabu o wi ko belede woni imamu makko yani bernde neddanke mayinde den ko belede den woni imamu mum kanyu woni dowde kanyu woni sofer kanyu woni podude neddanke on sa ndari alhali yimbe busi hande aduna ngatawi ko ni alhali on wodi tawata ko belede mum den woni hikinde yeso na alqur'ana wa na sunna bawto do ngowi kanko imam al-qayyim rahimahullahu ta'ala wa shahwatu qa'idu ko tuyoji neddanke on woni dum e podude tuyoji neddanke on ko dum do woni sofer on ko dum do woni nabude konto kombo andi ka bedo woni ko jippoito ko hombo andi tawata ko belede wam woni imamuma ko tuyoji din wam woni sofer ma wal jahlu sa'iquhu ko majjere den kanyun kadi woni e doginde wal ghaflatu markabu tata ko welsindare woni lana ka waddi e mudun kan nde do bernde ko bernde mayinde mok ne tawata ko bele den woni imamu mudun horejo mudun ko shahawa tuyoji din woni dun e dowde ko majjere den woni dun e doginde ko welsindare ne woni ko waddoto e mudun ido piji ndo ko bernde mayinde mokkuni bernde tammere den o wi ko bernde nawnunde o wi nde do bernde hinde jogi ko inete kon hinde wuri hinde mayi fi honno sitay woni nde wola nama ko moddi nde jabay sitay yimbe wajorto be alquran ka me sunna ari ne danke on jabanaybe sitay yimbe jokkube geddi ari yo yinodobe shirku e bidda kanyuma yedu wala sonda laari ne danke on jokkay ne danke on nawni hina ya hakunde do kala noddudo ko ton woni ko yaata ne danke on hino nawni amma bernde hisunde den ko den do woni ko atti den yewtude tawta de do no jibbilani Allah subhanahu wa ta'ala en laado makko sallallahu alayhi wa sallam haray sitay woni da fala be dagol no mi wiruma non yawa yiltade ka deftere awa way be daade insha Allah tabaaraka wa ta'ala bernde ne sey woni de hisay koma ko ko imam ibn qayyim rahimahullahu ta'ala sappani ma do o tawta hin wodi ko tippi immodde ayi alquran kanyum may sunna la dama sallallahu alayhi wa sallam haray alwajhu thamin yani sengo jeetata bo ngon ka sakitode darsu meden do inshallah tabaaraka ta'ala hadith on ne la dama sallallahu alayhi wa sallam nafore ko hebo ten e wodo hadith wondema dido piji
sharia on hino fecciti de do nyaawoje pecce tati ko dagi laabi poy e ko harmi tatno gadi no henti fen e konko nandita tan nandita ta konko jilbi tata ne dan ko andasi ko dagi esko ko harmi e karmo ko bembe wi ne dan ke on o felata ke sitawi woni o wadi di do piji dagi di laban dimo kono non kadi sai woni dan ko wadi ko harmi ko ne dan ko o felata kono non kadi sitai woni dan ko okki ke ko jilbi kon patin la sallallahu alaihi wasallam wi inma ya wadito e mudum harayi tigi tigi on fi hebugol ko nete kon e ruudagol e piji din ko itagol hunde sai woni de jilbi e mudum no je ay naforeji ko hebeten e o do hadith ne laado men sallallahu alaihi wasallam e ko yam famu wondema o dido jilbudi waawata wonde hara julbe ben hay goto e mabbe anda dido waawa wonde no je ay nafore ko hebeten hadith on ne laado men sallallahu alaihi wasallam hibe rerdina en e rentagol dido shubuhaji dido jilbudi hande sai woni piji din jilbanima ko yondiri ayi e buyhino lando ko ndiri e o affaire o do riba tawta hino jodi e leyde hino lando ina bankiji kaari hino goltirde dum no mayno goltirde no haray ko wonno woniri sibe wadi dum be attitiri ni wati ni be lando peji din ido sitay gilbanima tum wodito en garo e hadisi yeso ga tigi tigi on e yettu konko labamma tertoda konko konko gilbamma hara sayi tun gilbanima hunde den andas ndagi son armi wodito wota memu few haray ko yin koyen koyen wattanyila haray kan hino jeya e makone la don sallallahu alaihi wa sallam ko be makane do naforeji ko be ten e mudum wondema sitay woni ne danke on huunde nen tabitanimo na ko yo dabbutu goddum go katton o enati don do ko huunde jelbunde ni ne la don sallallahu alaihi wa sallam anena ashara radiyallahu ta'ala anha be jantan no la sallallahu alaihi wa sallam be janti wondema wobbe go arno la sallallahu alaihi wa sallam be maki be wi yani be wondema menen dey wobbe go hino adana men tiw men anda say be janti ke de Allah subhanahu wa ta'ala e mudun stay woni be jantaki la sallallahu alaihi wa sallam be maki sammu antum wa kulu la sallam be maki onon jante inde Allah subhanahu wa ta'ala boto dunyamo say hunde hino dagani mahino be hino laabi ne danki on ta tefu goddo go kay ton fawita gol goddo ngoton ne la sallam ko don woni ko be makani haray ko wana non kadi hino jeya e misal jigo kadi ko karma ko be pieni en wonde ma sitay woni ne danki on i batte ko yondiri e chonki mudum e batte wanda sai woni ko sobe yani to masina sobe fatin wonde ma o anda tigi tigi on o andali wonde ma sobe yani e chonki makko din haray ko yo on tigi maho e pelli tangal ko non kadi la sallam tindirangol den jannugol den wan yon si kay si day woni hidaka julde fati ananali hendu ma dum a hebar ko ente ko urgol wota innu ay hay hedentina salligi wan la sallam be makir non la yansarif hatta yasma sawtan aw yajid riha wota ay goto mo don accu julde den ha heba nana hito ma dum o heba ko ente ko urgol wan la sallam makir non hadith onoka bukhari eka muslim kwa nunga pijin si jilbani mako ya wadito. Sendari wano Adi ibn Hatim. Walatino ko wanyo. Nyende ko walandi na sallallahu alayhi wa sallam. Karam ko bengadda wano do hadith ka defte wano aswayit ko yondiri e wanyo. Owi kanko Adi. Teo sallam. Komi wanyo. Jono saywani bareru andu. Mi jantike indala sallam minelinu. Yani mi imminindu jo kikulunku. Handu nangui. Mi arimi tawdi bareru andum kanyum ma e bareru goddo go mi anda ko hondu e majji woni ko nangi kullunku yomi no dagani lan ka dagana kila na so zambe maki terto kwannon anda sai ko ni bareru mandu nangi e sai wona bareru mandu dun don hare ko wattangulla sai to woni jilbi hare ko ya woddito e mudu nila do men sallallahu alaihi wasallam hadith on ko naforeji molana di hino e mudu hadith on yo tindinana en qaida anda do ka dina meden ko dum woni wuditagol piji tata dio piji nabete e yanoygol e ko e harmudi din nela sallam be sappanike en dum do Allah sallallahu alaihi wasallam yewti ngodo daida molna al qur'ana wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullahu adwan bighayri ilm wata yennu be wombe yenode ko na Allah subhanahu wa ta'ala ha be yenna e tawen yennu rewete di mabbe ha be yenna Allah subhanahu wa ta'ala
hara ko yeng watta nyila wala yendugol hefer ben say ni hefer ben marewte ma bidim be yenna joni dina ma kan erweteedo maaw hara ko yeng watta nyila hadith on nafore ji bu hino e mudum andugol wondema e ndedo bernde nafornde fow aduna ila khar ko say woninde moddi karay ban hedditin dum wawata mojjude haray inshallah tabaaraka ta'ala en dara hera ko jonde yaajunde janto den ko wondir e ndedo bernde en tori ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala yaso ken gandal nafo wala aduna ila khar as ken golti do ko kon de ngejangude en tori mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo famin ndedo alquran ar kajume sunna don sallallahu alayhi wa sallam famunde tawta ko famunde no sahaba bin Allah sallallahu alayhi wa sallam famir non harayen daro wana telen wana do wallahu aalam wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in